الشيطان الرجيم نعم الذي لن تنالوا البر أن كبتا مجر نعم حتى تنفقوها تشكر مما تحبونه لأكون جدا نعم تشكر هون لأكون جدا نعم ما تنفقوه كلا كنفقر من شيء هون نعم فإن الله ألا به يكون نفقر كأديم كغندر نعم فيجازي عليه كان كون جبودي أيوة نزل أولا آية غرو جفيك لما قال اليهود نعم اليهود ينقل مي إنك تزعم أنك على ملة إبراهيم نعم أيوة آن محمد على آجو نعم نقول أكوي دين إبراهيم نعم أيوة وكان إبراهيم لا يأكل لحوم الإبل نعم إبراهيم نعمتان تيو جلولتي على وألبانيها إكوتشم نعم أنا النعمة تيو جلو بمبيدا أكوي دين إبراهيم قلنا نعم لك وانا قوم الله نورتي بكونغول نعم آية غارو أو بكل دعام نعم دنانغال نيام بفوق نعم كان لاتنا محلا ندغانينو نعم لبني إسرائيل ولا لبني إسرائيل نعم قال نيام دغانينو بني إسرائيل نعم إلا ما حرم إسرائيل نعم بي بحر جاتو قالو والله نانتا مuttar har jalte gallo bi إلا ما حرم إسرائيل سوانا إسرائيل حرمني على نفسه أهورهم نعم إسرائيل وني يعقوب إسرافت فمجد إيلا فالله فره نعم يعقوب نن النبي يعقوب يتي إسرائيل سانني إسرائيل تم فالنبي يعقوب يتي نن نعم دو فرة بين فرة عرب عبد الله إسرائيل فرة عرب وإسرائيل وانا عرب نعم أنا نعم فرة عبد الله نعم إنما كننكو يعقوب نعم إنما كانكو النبي يعقوب إنما كو حقيقو عبد الله نعم يعقوب نون وني واتشوره مكو دum waccirte نعم do woni non Israila woni innede non pamirta nane ايوه woni kala nyamde ne daganino Yaquba sona ko Yaquba harminno e hoore mum woni sababu onon ko kanko annabi Yaquba ko meedino arede rafi o ko dadol koyngal wonno fa nadara o takkani Allah in shufiya so selli la yaquluha hankanto wonta nyamto ngeloba fa harrama alayhi fa hurrima alayhi dum harmina e makko fis Allah wi non dum don ko min gabbe ko adino antuna zalat tawrat ko adina tawreta jippinte dum don adino ko jippine tawreta dum adi tawreta jippinede dum non ulwibe fa atu gadde bi tawreta fatbe anani tawreta fatluha dursitede a feenya ko kaldo gombele ko gonga walla wana gonga in kuntum sadiqina bayde odon ngombi fa buhitu be muga be gaddani tawreta qala ta'ala allazi faman iftara qala mufidi ala allah alla al-kadhiba tanan in ba'da zalika tagal ilo hujjaji bangudi fa ulaika ben kay humu zalimun ngoni toji kullu sadaqa allah gombi allah kala ko haali allah ko haali fo ko gon fattabi'u dawa millata on mo fefindi ala allah allah al-kadhiba fanani min ba'di zalika tagal dilo hujjaji pen ulaika bende humu zalimun ngoni tonde kul wi sadaqa allah gombi allah ko habri fattabi'u dawa millata ibrahim din ibrahim ko on gomme do mum hanifan ko oni gadandangal diiniji fof fewde diine l'islam wa ma kana wanano ibrahim kay min al mushrikin koy heferebe ibrahim kay jiya kay heferebe aya garo o jippi ko lamma qalu qiblatana qabla qiblatikum kambe yahudi en ko be mbi funnanga men kay adi funnanga mun allah wi inna awwala baytin ay arwande suudu kay wudi a wallina nandu dawal linnasi wonan be leydi he lalladhi bakkata wondu makkandu do suude adi sanani bakkara non li annaha tabukku anaqal jababirati anani ndey suudu ndu endu diggina daade heferebe banahul malaikatu qabla khalqi adama bi malaikaji mahi suudu ko adi malaika ko adi baba adama tagede ɗum ko adi baba adama tagede ko ndu suudu nden ma nde wadde kayru adi walla te ko yahude ko so bi baytul muqaddas adi wan kalifenande ورد أن الله خلق بيت المأمور كي وكانت ملائكة السماء تدوف به استاغر ملائكة الأرض لبيته لبيت مثله وي ملائكة وي سود بيت المأمور ملائكة أسمان دي كهن بانغرو ملائكة أدون دي كني من دنج هون نسود فأمرهم الله يمر بما سود في بيت مهازن للبيت الذي في السماء يسود سود دون سود ودو أسمان دو
wiyama wa kana min durratin bayda wiyama kayru kondo men kelde kange renere wonno fada fat bihi qabla adama alfay sanatin ko adi baba adama tagere sur ndu wangama dubu junnaji di ko adi baba adama tagere ni dum boyen dum kay wadi adi baytu mugaddas baytu mugaddas ko baba adama mahidum woni baba adama non o baytul muqaddas ko caggal suudu kaaba ndu mahede duubi capande nayde fuddi mahede woni aw inna awwala baytin wudi linnas lalladhi bi bakkata arwande suudu fo wallina nan yibbe yonde hen Allah ko lalladhi nun suudu bi bakkara wondu makka kayru suudu de mubarakan kon wadanu barke o hudan ko du pewal lil alamin wonande binde fihi ene mayru ayatun ayaje bayyinatun pen magamu ibrahima ene hen ko magamu ibrahima do baba ibrahima darhono ene maha suudu ndu kama alayhi bi bina al bayt azaru qadama hu batte koyde makko fihi nan don ha joni baga ila al an ha joni heddi mata dawul zamani aduna no jutri fo nan do heddi wata dawul aidi alayhi jude ne membo nyana kala kono hay hunde ومن هكذا أنا مجرد سورة تدئيف الحسنات فيه الله أنا سواء ندو براج عند سورة وأن غيرك لا يعلوه نديورك رواه دو ميرو ndiwde rewata do suudu ndu kala ko rewi do suudu yanata towata woni la yamurru ala zahrihi illa idha kana bil ayri maradu kala ndiwri o wi masalan so tawi ene wonde rafi non so weeyi e dow mayru safaro weeyo ngo dum tan nawata dum ton kono ko wana dum ko ay ndiwru wotere ngabbata so wana taw ndiwru nyaw kala ndiwru nyawni non so weeyi dow mayru tan sallam amad walillahi ana waman dakhalahu kalamanate nder maynu kana aminan on ka woni koolido warataki walillahi ina wodani Allah ala nasi e dow yimbe de hijjul bayti hajjoyde suudu ndu ene waddani Allah tagore nde hajjoyde ton manistada on katando non ilayhi fewde mayru sabilallah nelaado non wi lawol ngol non ko tawde jogi joba ar jogi do jolda ha jettuda tawni wonde holare wa man kafara kalamo yeddi Allah walla yeddi ko Allah farli to bange hajju fa inna Allah alladhi ghaniyun ko jondini do anil alamin gabinde himbe jinni de malaikaji ay so ende waade Allah ta'ala wonde Allah kul wi ya ahlal kitabi yehi mun jomirabe defter bima takfuruna hol ko jeddirdon bi ayati llahi ayaji Allah wallahu Allah shahidun sidi ala ma ta'maluna ko golloton batton ko Allah nandide fa jazikum alayhi kanko woni jobo wondu kul wi ya ahlal kitabi yehi mun jomirabe defter bima tasudduna hol ko paddi anani hol ko pir anani de hol ko pirliston holko pirlisinton an sabilillahi gadina Allah man amana on gongindo holko battan dum holko pirliton yimbe gadina Allah o wonande gongindo Allah bi takzibikum an-nabi wa katmunatihi sanada ari en yidi rewde ne laada Allah tan biyon wana gonga so ne amdi on sifaji na caldon halde tabghuna ha odon dabbay dum iwajan oñare holko badir dum wa antum shuhada wote wala halu odon gandi diine jarlaado poccido fewde Allah ko diine l'islam ene wone deftere modon wa mallahu gande non wonani Allah bi ghafilin ne welsindi amma ta'maluna ko golloto ko penno ton ko e ko jeddo ton ko Allah ne andi wa inna ma yu'akhirukum ila waqtikum Allah ne nemno on ha mayde ngel jonta li jaajikum yobon wa nazala aya garawo jipi ko lamma marratuma li wirti ba'dul yahudi yoga e jorbu wonna birti alal awsi wal khadraj wana tan jogel nabe anani de ene woni sehilabe jorbuwol habannobe jamma nyalawma tallumbal nabe ndewi don tawi jogel nabe e jorbuwol na foni gonde jakkane jewta duubi temedere be kaba be bandira ala foka badra joni non be batti yide non jorbuwol nabe jogel nabe en dindi jakkaaje en dindi tudde en jewtide en jaltune pijjana jaada fagata hu non ta'allufuhum hankande metti jogel nabe jogi lumbal naajo o no jogel nabe e jorbuwol nabe mbadini fa zakkarahum kanko lumbal naajo o siftini jogel nabe o siftini jorbuwol nabe bima kana bainahum fil jahiliyyah ngandu de son beldi hande wonde kam don sabu an alusi ba ma fi kaari fino ba ma hella hagi ngandu son jewdon fi
kele ka dai ngi jamantaru o do fi ba makko tuina ba mahel ande kay mi ande kay hamandus o do ba ma warno kadi o wone halta mo halta an dum isra seedadi pata sajaru kambe ngone duddude arisi gonkay ba ma fino do baba hel nyande ande kay gonka ba ma warno babam aga me wone haddu wakkaadu yettati luna abedi be war ndirde Allah jippini ayo ko awse khadira ko leddi didi gonno duubi temedere be kab ala fok e batta nenelaado nelande non be bedditi hankade ha wayno be meeda habde wodi kuudaado wirti do non halsani be hareji mabbe bennudi Allah ya ayyuhalladhina amanu hey modon gomdimbe Allah dande koy intudi uso tawi on dokti ma farigan fedde min alladhina ben usul kitaba rakano be defte gande yahudiyankobe be ko saayebe de yaruddukum be ndutta on baada imanikum caggal ne gomdum Allah be batta on kafirina ko hefere yedebe de be do ko saayebe on ji ha on goldini Allah on jidondirino kom jiiri bi ma babani be do hudabe dendi non tan gara amatan hadde dentude de wa kayfa takfuruna hon jaddirton wa antum no onon tutla alaykum tawani dursite e mon ayatullahi ajal wa fiikum tawani wone modon rasuluhu nelado Allah ngande wa man ya'tasim billahi kala mo jogiti Allah faqad hudiya on kan fewnama ila siradin fewde lawul mustaqim poccigo يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غونغين بالله أيوا اتقوا الله كل الله حق تقاته نو الله فوتي هوليريدني هوليريدوم نون بأن يدعى فلا يوسى الله يو دكت سن هروافه ويشكر فلا يكفر الله يو منت هرو يده ويذكر فلا ينسى الله يو سفتر هرو يجيته نبي قد فقالوا بي يا رسول الله إني لا الله ومن يقوى على هذا والباود والباود هم يود الله تن توافتا والباود من تد الله تن تويجيتا والباود سفتر الله تن تويجيتا فنسخ أو آية نسخرا بقوله تعالى ولو فاتقوا الله ما استطعتم wadde tawde ko non kule Allah no bawru don goto fo hul Allah fodde mum dimi goto fo kulul mu Allah kono fotiri ni kala no fotiri day Allah non kulul ma fotal dum non kono kam wala tamutunna horamaye kam illa wa antum muslimuna sana do ngoni juddo kam no ran de jabbayde taw sona ko juddo wa atasimu jogitude bi habillahi dina Allah jami'an fof horo mbade dum goppon dum do ala jagge fof wala tafarragu horo certe tangal de jabdon Allah ono fu ngone goto واذكروا شفتر نعمة الله نعمة الله عليكم من أن لنجل أوسي خضرج إذ كنتم تمنلاتين رن أعداء كون أن يندرنا به فالله لنجل بين قلوبكم حقون برد من سبو الإسلام فأصبحتم بطل بنعمته سبو نعمة الإسلام قول بطل إخوانا كون مسداب دين وكنتم أنجهين هالاتين على شفا حفرة أدن غنهون كون غسك من النار إجيب غرب ها إنغسك جيب هذا نار النار den so wana may on gari do ha do ni joni non Allah hadani on dum an gadakum minha Allah dandi on e mayde nata jengol ak sabu limanago kadhalika do Allah fenyinire an kono ko hala ko ni yubayyinu Allah lakum Allah ene fenyinana on ayati dalillaji ngotin pago hattanum la'allakum belejo onon tahtaduna on pewa wal takun minkum yo laato e modon onon lenyul nelado Allah ummatun dental yad'una ngal ene nodde ilal khairi fewde mo yo wade mon wabe non yo wone mon tan be ganduda kam ene dari ene baajo yimbe no baaden joni an ko wana yimbe fo baajo rodi won yo ene baajo won heewe baajo ta wana dum non onne ko non tan yo wone mon dental be ganduda ene baajo wal takun minkum ummatun yo wone mon dental yad'una be ene nodda ila khairi fewde mojjere yo wone mon yo ben yo ngar yo rona portable MPV فيأمرون نيامير بالمعروف كمجي وينهون كذا عن المنكر كبني يو وان كبد بنو يو راي بفوكا هون دجو سان سو بوني كو بوني na haale يو wolwi ala majjari goppe bade dum goppe dum oto yimbe fo ngon waajitobe weebani kono hoto yimbe fo kal ngon dejju yo wal kay waajibe kay وينهون كذا عن المنكر كفانكر وأولئك يمرون بين الناس يبقوا مجد أنا كذا يبقوا واتكوا بني الله يهم المفلحون بينغني مالابي الله وتر بين من أنهم كتبيدي يوون من وانا يبفوا ولتكن منكم
wana yimɓe ɓe foti ko tabidi yona wala takunu hoto laatode kallazina oɗon mbayno ɓen tafarragu ɓe ganduɗa ene ceeri ga diine mumen waktala fu cullulodiri min baadi caggal ma jaahumul bayyinatu caggal nde are mumen hujjaji ɓanguɗi wa ulaika ɓe kay lahum ne woɗa men azabul lefte azimun mawɗi to ɓayeno ɓen wol ɓen yahudiyankoɓe annasara en ay faftaragatil yahud o wi yahudiyankoɓe ceerti ihde wa sabiina firqatan capanɗe jeeɗiɗi e goo diine ɓe jogui kamɓe yahudiyankoɓe wahidatun najiyatun ko diine hen goto fat natata aljanna ɗiɓe fof jeygol fayi wal baguna finnari wan nasara enne goni isnayni wa sabiina firqatan an nasara enne goni capanɗe jeeɗiɗe ɗiɗi fedde wahidatun najiyatun wal baguna finnari hen pellel gotel daɗata ngeltan natata aljanna ɗiɓe fof jeygol fayi wa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah haalani en o wi anna hadhihi al-umma ngol ɗo leñolam ngol sataftariqu 73 firqatan leñolam ngol maɓe ceertoy ɓe mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e tati fadde façon diine ko hen fedde wotere ɗon naaji tun hen fedde wotere daɗata heddi wehu jeygol payi leñol nelaɗo Allah o wi leñol makko ma fecce pecce capanɗe jeeɗiɗi e tati diine ɓe mbiya ko min ɗum ɓe mbiya ko min ɗum ɓe mbiya ko min ɗum ha wona capanɗe jeeɗiɗi e tati fedde wotere naten aljanna heddi wehu maɗi ngari jaɗum e jeygol so Allah wattine daɗore nde kam wa hada tafarrugu min ba'di sahabati ngol ɗo ceertugol noon ko caggal nde sahabaɓe jeehi fannaji sanani hen daɗɗo noon ko man kana ala qadamin nabiyyi wa ashabihi kala hen rewɓe fele nelaɗo Allah rewno e wondiɓe nelaɗo Allah fele ndewno ɓen woni daɗɓe ɓe heddi ɓe ndewani hen ulli e ledde wa yahtalifu fi kulli zamanin bil qullati wal kusrati kala zamanu noon hen saaji ne famɗa hen saaji ɓe keewa fa fi sadri al awwali o wi arwande noon l'islam kanu zahirina aqwiya keɓe feeñnoɓe keɓe semmuɓe kono wo kullama taqadamu zaman aduna ne ɓeydo ɓoyde tan aywa isdadu fil ikhtifa'i ɓe ɓeydo suuɗade aduna ɓeydo ɓoyde ne ɓeydo famɗude lakin la tanqadi firqatan najir kam fedde daɗore nde kam taƴata ma dama alqur'anu mawjudan ɗon ɗo qur'ana ne jange fedde nde nan ɗon qala Allah ta'ala Allah nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum فلولا أن أهل القرآن الذين يتدبرونه موجودا لما بقي القرآن ستوين جومرا بقرآن بأن جنگ قرآن أن ميجو قرآن أن نقول قرآن نقول أدنه قرآن هذا نوكو in qulta inna du'a'ahum mustajabun tawde ben no godino ay sago du'a mabbe jaabe aywa fa halla ta'u bi islahi al'alam fal ko hadi ben be ganda du'a to be jaabe nuwono aduna o mojje sa neddo wi mo non jaaboda biya bi annahum la yalhamuna du'a bi ghayri ma fi ilmi allah alla longintabe ko hawrane e mijo mum so tawi alla hawrane e mijo mum dum fewnude alam o fof o longinta du'a to be jaabe be duwo ben duwata أن الأسف فإذا علم الله أن العالم لا يسله مثلا فلا يلهمون الله ستاد أندي أدنى أو مئة ولنجن تدوتو بجاب بندو ولا يوفقون للدعاء بإصلاحها الله هودن تابع دعاء دين أدنى بنا بل هم أسد الناس صبرا على يسقط بمنا أدنى بمنا من وتحملا للمكاره بندون توك ولان وردا بالقضاء بملو هدري الله مفاهيم بأنيا وجه الله وفي ذلك الذي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه نيلاما لفت مawde o wiide andi o wi kanko jimdo o wi arihi qalbaka la'ani وسلم له بالقضاء تفوز بالرضا فالأصل لا يتحول neɗɗo arihi qalbaka la'ani foftin ɓernde ma tampunede wa sallim lahu alqada jebbilana Allah ñaawoje tafuz maldeɗa birrida weliya fal aslu la yatahawwalu ko Allah ñaawi ko ɗum waylota ko wi wonat ko wonat ɗum noon foftin ɓernde ma poftana kala ko o fawema ganda ko ɗum o ñawno
alamatu ahlullahi fina thalathatun amanun wa taslimun wa sabrun mujmal alamatu ahlillahi mande ahlillahi an fina emen tokotati mandeji ganda oɗo neɗɗo koye ahlillahi no jeeya amanun ko wonde koolaɗo kala mo jiiɗa enen woni koolaɗo koye ahlillahi no jeeya wa taslimun e jebbilade dendagal gueɗe ɗe Allah faye makko mo wela wa sabrun e munji kala ko Allah waɗe makko ɗum ɗo woni mande ahlillahi en muñal jongal o yi watta farrugul mazmumu sanani ceerungal ñiŋangal ngal innama huwa fil aqaidi ceerungal ñiŋangal ko to bange pible to bange pible fimde ma to Allah Allah wonde ko gooto so tawi en luurodiri a wi Allah ɓe ko ɗiɗo tan ɗum koko ñiŋa kono enen fof eɗen kawri Allah ko gooto eɗen kawri Qur'ana ko Allah jeyi ɗum eɗen kawri nelaɗo Allah ko gooto eɗen kawri sahabaɓe fof ko gootum eɗen kawri tusubaru julte ko darɗe nayyi waktu fof julte ko darɗe nayyi eɗen kawri la ilaha illallah ko Allah tan hande wiyeede noon eɗen kawri ko Allah tan rewete deweteɗo goɗɗo ala wa amma to bange faruji Allah ene rewe kanko rewete kono sa rewirimo ni ene sella o wiya ala ko ni sellirta no madhaba mali e madhaba ɗum tawi ko ngol ɗon ceerugol ngol ɗon ñiŋaka a faami ñiŋa kay ko mbaɗa waɗa ko mbaɗata ko aɗa waɗa ko mbaɗami ko mbiya koye fenani ngol nde gani gona fenani mboɗo juula no juuldatani mboɗo hoorda no kordatani mboɗo resira no resirtani mboɗo hajja no kajjirtani te koye fenani ngol ñande waɗa koye fenani gonɗa tawi ko ngol ɗon lurgol koko ñiŋa wa amma furu'u noon ay fa innahu rahmatun li ibadillah furu'u to bange faruji madhhab malik en madhhab shafi'i en ɗum ko yurmede jiyaɓe Allah ɓe andi kam ɓe luurani kam julde kam juulede eɓe luuri ɗum eɓe luuri Allah goto eɓe luuri Cheikh Tidiane eɓe luuri nelaɗal yawma tabyaddu ñalawma mo ranbi wujuhun jeese wa taswaddu qawli wujuhun jees on ñalama ko yawmal qiyamati fa amma alladhina suwaddat so tawi ko ɓen ɓe ganda ene ɓawli wujuhuhum jeesi mon ɓe goni hefereɓe ɓen fa yulquna finnari beddete koye jeygol ɓen so beddama malaikaji mbiyaɓe a kafartum on jeddu ba'da imanikum caggal ndi gumɗin ɗon a yawma akhdhil misaqi ñalawma ma Allah wino alastu bi rabbikum jaabi ɗon mbiɗon bala ni joni noon a yeddi naata jeygo fazuqul azaba wadde tawde ko noon meeɗe lette bima kuntum sabu ko laatino ɗon takfuruno ɗon jedda wa amma alladhina biyaddat so tawi ko ɓe ganduɗa ene ranwi wujuhuhum jeesumum ɓen woni julɓe ɓen kam fa fi rahmatillahi ɓen ko jurum Allah woni aljanna hum kamɓe fiha toon khaliduna keɓe sasoɓe tilka ɗeɗo ayaji ayatullahi goni ayaji Allah natluha alayka emin dursito ɗum e ma bil haqqi e gonga wa mallahu wanani Allah non yuridu enen muy zulman toon jili العالمين بند ولله كو الله تن جي ما في السماوات وونه اسمانو جي كو الله جي وما في الارض كو ونه ليدي كو الله جي والى الله كو فewde الله ترجع ورتته الامور في كوج كنتم on latino ma leñol nelaad Allah on gonino e gandal Allah khayra ummatin dendangal leƴƴi ɗi ganduɗa o onon ɓurno moƴƴude leƴƴi ukhrijat linnasi peññinanaɗi yimɓe dendangal leƴƴi peññinanoɗe tagore nde onon ɓuri moƴƴude sharɗi noon ko ta'muruna bil ma'ruf tawoɗon jamira ko moƴƴi وتنهون عن المنكر ودن كذا كبني وتؤمنون بالله تودن غني الله so tawi ɗum ala on mbawa moƴƴude sabbi ko ma moƴƴa jamira ala ko moƴƴi kada ko boni nden gonata leñol nelaɗo walaw amana ahlul kitabi sanno noon yahudiyankoɓe ɓe gonɗinino Allah la kana khayran lahum ɗum ɓurno moƴƴude mabɓe minhumul mu'minuna ene mabɓe noon julɓe kono wa aktharuhum ko heewi mabɓe kam alfasiqun ko heltuɓe ɗaftare lan yadurrukum ɓe mbawa lorlude onon julɓe ɓe illa azan so wana to e ƴattoje tan eɓe kaala malam ɗon tan ɓe kaalata de wo in yugatilukum kamɓe heefere ɓe seɓe kaɓe mon onon julɓe yuwallukumul adbara ɓe ndumtinan on cagle mabɓe ɓe doga mbala yunsaruna ɓe balletake e moɗon ko onon ballete duribata alayhim Allah wi waɗama e mabɓe azillatu koyera aynama jogi fu kala ɗo ɓe tawa kala ɗo ɓe tawa teddungal ala illa anani ɓe ngala jogitade ɓe ngala illa bi hablin so wana noon wonde e ɓoggol min Allahi to Allah
Allah enen gaadodiri Allah to bange hoolare wa hablin walla jogii ɓoggol minen naase yimɓe enen gaadodiri yimɓe enen totta lempo ko heddi ɓe noon kam ngala ndenka ɓen tottata lempo jaɓani Allah ɓen kam ngala ndenka ɓen kam ngala hoolare wa ba'u ɓe duttudima bi ghadabin tikkere min Allah ummarade Allah o duribat fiyama alayhim ɓe almaskanatu miskinagu de kefeero fiyama e muɗum tubagge mo jiiɗa fof ko pantalo e simis ko kolɗo de hay tuba kon ndewan kon jawaɗe sippuyel waɗa roboyel ne holi de jiiɗa fof miskino ene waɗi pantalon puro 4 poches e jiiɗa fof jolle tawi koye otel poñgel galle jewɗo tubago ɗum tan ene yurmini ko miskinaɓe sa alɗi kay yo galle yewto kono gagala ala tan gonɗo e galle so wona an tan rawandu so heewi debbo ɗon haɗata wonangalu zalika ɗum ɗon bi annahum sabu kamɓe kanu ɓe laatinoma yakfuruna eɓe jeddanno mbiɓe ɓe jeddanno bi ayatillahi ayaji Allah ko yaktuluna eɓe mbaranno al anbiya annabaɓe ɓe gayri haqqin ko wona gonga zalika ɗum ɗon de bima asaw sabu koɓe goofi yamirore Allah wa kanu ɓe laati ya'taduna ɓe jawta ko dagui fewde ko harmi Allah wi noon leysu sawa'an kamɓe hefreɓe ɓe gona gotumde ɓe potani kamɓe yahudiyankoɓe leysu sawa'an yahudiyankoɓe annasara en leysu sawa'an potani sabu min ahlil kitabi ene jiya e joomiraɓe deftere ɓe ummatun dental ɓa imatun poocingal tabingal e goonga ko ene Abdoullahi ibn Salam yo wili Allah wone makko kanko e wondi makko ɓen yettuluna ene duccittono ayatillahi ayaji Allah ana alleyli arwaneji ñalawma jamma wohum yasjuduna ko juuloɓe yuminuna billahi ɓen ene gonɗini Allah wal yawmil akhir en gol ñalawma cakkitiɗo wa ya'muruna en jamiranno bil ma'ruf ko moƴƴi wa yanhauna ene kaɗanno amin mum kadi koko boɗi wa yusari'una enen baddanno dandu bil khayrati e moƴƴereji Allah yo ulaika sifi weliɗo sifaji min as-salihina ɓe kay koye moƴƴuɓe jeeya o minhum ene mabɓe kadi man laysu kadhalika ɓe mbayani noon fa laysu min as-salihin kadi wona moƴƴi Allah wi wa ma tafa'alu kala ko golluɗon min khayrin e moƴƴere falan tukfaruhu on mbasata yoɓede baraji mum kala moƴƴere ne mbaɗɗa a yoɓete wallahu Allah alimun kanko woni ganduɗo bil muttaqina e fulɓe